bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Kebe Info on calminama on juurama ko onon noon ñaaguino revue de presse subaka foof en nani en paami kadi en jaaɓi ɗum noon min gari hande pour waɗandemo robilo jandeji men hande ko aljuma 2 lewru avril hitande ujunnaje 2 e nogase goo puɗɗoto ɗen ko jayde men jayde le soleil hande ɓe piniri ko fate hydrocarbure ko ɓe koliti ko 136,8 milliards de francs CFA ɓe jogori wadde gam wadde développé réseau gazier ɗi ɓe garti aussi e feuille de route oɗo mo ganduɗa woni semga kesso woni Cheikh Wade Arabie Saoudite aussi ɓe koliti Paris pour nannude 10 milliards e banggal leɗɗe donc ɗum kadi ko hunde tengtude no fewi e journal men Le Soleil. Journal Dakar Times kamɓe ɓe piniri koko fate secteur informel ɗo e leydi Sénégal 89,4 e banggal unité de production ɗi gandanɗa hoorema gona employé ji salarié ji donc ɗum kamɓe ɓe piniri ɓe garti aussi e banggal secteur de financement état du Sénégal heeɓi 421 milliards par de la part de AFC donc ɗum kamɓe ɓe piniri jehen e journal men Walf Quotidien kamɓe ɓe garti koye couplage élection woni locales et législatives pouvoir et opposition cuwa taw nanodirde Seydou Gueye porte parole mo APR holliti ha hande won courant ji ɗi ganduɗa memodirta woni ɓe nanodirani tan ɓe garti aussi diffamation kanko Aby Ndour ko wino Pierre Goudiaby Atepa waɗimo ko woni banggal chantage ko way noon o hollitama rewani lawol wona gonga ɗum noon so reynaki o jogori ko lelade 6 mois kadi Pierre namdimo ko 100 millions ko wona ɗum ko ɓe garti kamɓe las e société civile waɗi proposé janvier 2022 ɗum ko banggal élection locale ɓe garti aussi e ténor uji Benno Bokk Yakar toon to département mo Podor ko Abdoulaye Daouda Diallo ɓe kolliti ɗo e Cheikh Omar Anne ɓe mbaɗi bloc Abdoulaye Daouda Diallo holliti Podor ko titre foncier mo président Macky Sall Cheikh Omar Anne holliti wulloɓe no luuko ɓe tampat tan donc ɓe garti no haalirta ni banggal politique. Journal Les Échos ɓe piniri koye mobilisation mawɗo banɗo toon to Podor ɓe garti ɓe jani opposition no fewi kamɓe leader uji ɗi Abdoulaye Daouda Diallo holliti hoto tampe président Macky Sall kay ɗo ko titre foncier mum ɓe garti aussi e date élection locale FRN goomu ɓurgo mawnude hande e lundiɓe ɓe kolliti parani taw pour yewtide laamu ngu saabu noon laamu ngu ko yiiɗi wadde ko ɓe jaɓata ɗum ene wayno hanki ni wonɓe ganduɗa koko baccindi wadde quitté réunion. Journal L'Observateur ɓe garti ko oɗo mo ganduɗa ko biyannoɗo ko nelaɗo woni toon to Kolda kanko noon ɓe garti e makko no fewi Saare Ngaye ɓe kolliti oɗo saaha caɗele makko guila o haɓɓa banggal yangoye sukaɓe ko way noon ɓe garti e retour e sukaɓe nayo e rewɓe ɓe ganduɗa hen jeegomo ko worɓe koti to famille ji muɗumen ɓe jeeƴitani aussi haalde artiste aji ɗin kañumenne caɗele muɗumen korka nana ara e ko way noon kono noon Kër Momar Sarr ko hulɓini ko jalni oɗo gorko debbo o ɓe kap mataw yinno jaggude koye on paami tan mataw kankone o gati moye nofuru ha nofuru ndu addi ƴiƴam e ko way noon donc ɓe gatti hen mbiɗani ko jawoyetta jehen e journal Le Quotidien ko report élection locale mo ganduɗa hoorema e mandat élu locaux ji ɗi ko hande laaɓata toon to assemblée nationale ɓe garti hen no hannirtani maître Malick Sall holliti ɓeɗon ganduɗa goni dowlaji dentude Amérique ko mbino leydi Sénégal waɗani respecté hujjaji bani adama o holliti rewani lawol jehen e journal Le Quotidien ko désaccord banggal date élection locale no jayde ɗiɗi gartiri ni kamɓene ko ɗum ɓe piniri ɓe garti aussi une soixantaine d' employés ɓe goni koye chômage technique incendie social mo Forteza addi ɗum. Journal Tribune koye ɗum ɓe piniri report élection locale ɓe garti e société civile o nana waɗa médiation hakkude laamu e laamaɓe ɓe garti aussi e oɗo mo ganduɗa kañum tigui ardi COJER woni Moussa Sow ɓe portimo plainte won APR naaɓe sabu ɓe kolliti o rewra ko association de malfaiteur biggal gañde yimɓe e ko way noon donc journal o ko ɗum finiri hannde jehen e journal Source A ko expert uji ɗi gandanɗa hoorema no dama gam kala ko laaɓe membre société civile pôle de l' opposition ɓe garti aussi e oɗo saaha laamu ngu ɓeɗon jaaɗi hen ɓeɗon jaaɗani hen ɓe kaali aussi e meeting mawɗo bannoɗo toon to Podor donc ɓe kolliti oɗo saaha président Macky Sall yimɓe mum nano kollita ko titre foncier makko. Journal Libération ko 1,5 hectares ɗi ganduɗa ɓe kolliti ko banditisme foncier toon to Dougar ɓe kolliti noon ko population ko privé ji ɗi gujji ɗum e mabɓe ɗum noon ɓe mbaɗi e rango mawgo e laamu leydi Sénégal.
journal Vox Populi ko semga keso donc be koliti o do saha o fawi priorité di mako be pawi aussi bangal politique Cheikh Omar Anne Abdoulaye Daouda Diallo be koliti dole be gananda hore ma di dendini dum tonto bokke Diallo be koliti président Macky Sall su yidi sa lili mo dano da ganda do ko titre foncier journal enquête kambe be pinir ko local do e Dakar politiciens il faut hande ene cohli dum be garti aussi ko fati ha hande tenoraji di nana podondira dum Pastef odo saha e garogo Ousmane Sonko jiri ko yettini ni deftere ngam haalde bangal décentralisation taxaw Dakar mo Khalifa Sall nana wado visitage terrain di Nafissatou Diallo mo PDS koliti min Paris ngam ittude dum so Allah lamdo jabi be ngati e Pierre Goudiaby Atepa yidi ko 100 millions yo Amindour yoddum sabu non o holliti o bonni inde makko guddirten robilo jaanidi men koko fati ha hande sunu lamb Eumeu Sène Lac de Guiers ko 4 avril wonata Eumeu Sène gonnoɗo ɗo roi ɓe koliti ala droit wadde erreur o foti tan ko gagnade kono noon coach Jombang ko expert bangal combat o holliti en sport de combat o holliti Lac de Guiers ene wawi lidde neɗɗo foof saabu noon ene jogui doole kadi ko neɗɗo cattuɗo sippirede no fewi donc ɗum wonno ko ɓurno tengtude e robino janeji men bandiraɓe yeeɓiyankoɓe keeɓe info so tawi on jaadi e oɗon vidéo on mbaɗat j'aime kono aussi hoɗon jegguite wadde abonné ñoƴƴon aussi cloche de notification hande noon caméra women men ko Hawa Ibrahima Sy Allah jarama o jarama merci beaucoup.